Wulango, wulango, wulango jamma. Ko wulango jamma yo. Ina bone bawdo, ina bone kadi. Bawa do holyo. Assalamu alaikum mon yebi yanko be Winder TV min calmino on kala e kubal en garti do hande émission meden wulango jamma accitaake e goto ene wadano on dum Dieynaba Thierno debbo mo seno busobe ro jaajabe hande non gadduden ko faate tataaji di ene fo en ji cadel gonde e der tataaji di hande ko ardi fof sa naati e tataaji he ayer sahaaji naata tata bittudo ganda a wawata neddo wonbe yeso be jabata hay wadde avancer pour an bawa nadde dum ko go didi jiya kadi jaggondirobe place uji ayiyata neddo naata taw goddo jolani yetta hunde fawa e dum do wiyen jaggani ko gondo bowal taw wonbe der ciwa taw dañjito jodi dum dum kadi koy cadele tatajiya jiya kadi aussi neddo mawdo naata a rokkani dum jodo taw ana ummi Pikine ada fay Keur Massar njola naata e tata he mawdo goddo naata taw ma don ana do jodi a wiyata mawdo ummata ko biya mawdo ar jodo dacca ha ngara e tellade biya mawdo yo joodo ti aɗa andi an sa are tellade hankadi sohlani kadi wiye neɗɗo goɗɗo yo joodo saabu an hankadi place ma gasi a jeeya hankadi place o sa ummima tan bawɗo jooɗade fo yo jooɗo an kay ko mawɗo nde naati nde ko nden gummotonoɗa e place ma dokka ɗum kono so diwi ɗon hankadi an waɗata décidé yo neɗɗo goɗɗo jooɗo ɗum kadi koye caɗele tata jeeya en ji kadi aussi tataji ɗi yimɓe fof ne gandi wona ni ɗi jippurno nde ɗi gari adande wona ni ɗi gardi kanji fof ko ɗi mbaɗaɗi modifié walla kam kewɗe majji kam ko baɗaɗi modifié par ce que hande sa yi tataji ɗi ɗo pallanteje ɗe gonata ɗo hande yimɓe fof ji ko griji mbaɗa ɗon koko waɗa jamɗe te horo Allah waɗ ɗum hande accident ne wawi wadde te so waɗi yimɓe ngala hayto jaltiri ko damal gotal ngal tan woodi te ngal ɗon damal yimɓe fof mbawa rewde hen te ɗum o waɗirano ko so woodi ko kewi tata yani walla ɗumini woota rewɓe ɗon kono ɗum hande yimɓe mbawa fof koko waɗa griji aɗa andi ɗum ɗon kadi koye caɗele tatajiya so ɗum ɗon ɓenni kadi aussi tataji ɗi yimɓe fof ji joni kala tataji ho ngabbar koye dow pont he te normalement kamɓe lawol mabɓe ko less par ce que yimɓeɓe ene jogui areji ɗi ganduɗa ko less woni ko toon mbawata jippade mais kamɓe ɓe ƴewata koko arrange ɓe ko ɓe doga embouteillage walla kamɓe ɓe ƴeewa ko arrange ɓe tan e pour yidde yawnade ɓe ndewa dow en général kala moɓe jippini ma yiya ko ɓuuri ko jolno e tata ko hen sahaji pour yettade to fayto te aɗa andi ɗum ɗon kadi wona lawol ɗum kadi koye caɗele tata jeeya eɗen garta kadi seeɗa e caɗele tataji hande tawde kay mbiɗen ko tata neɗɗo ƴettani taxi walla luwani oto naata e nder tata neɗɗo taw tata woni ɓitti yimɓe fof ne gandi hande otoji tataji ɗi no mbayi sa naati diwata place uji sappo jooɗiɓe ko heddi ko fof koko darroto so hawre koko ɓitti joni wonɓe ganduɗa waaɓe hen no denɗam nenne camni sa memi ɗum tan laawo so jungo ma memi ɗum tan laawo te aɗa andi oto kam ɓooyani tataji ne ɓitti sen joli goto men fof ko uddidde ɓernde muɗum anda kadi aussi en ñaldani oto he en mbaldani oto he goto fof so are muɗum yettima koko telloto muñodiral kadi hakkude ɓerɗe paɗɗe ɗe ɗum kaldatmi koye clieneɓe joloɓe tataji ɓe on banggue kam ko kamɓe aussi poti uddidde ɓerɗe mabɓe goto fof yañana goɗɗo hen sa natare tata donka hayto jabɓuɗa te taw wonɓe yesso jaɓani avance ude taw ko caggal natirɗa donka e wonɓeɓe goto fof wiyata ko dirtata ɗo dariɗo te ɗum ɗon kadi wona lawol yimɓe poti yañirde pittali mumen ɗum ɗon kadi koye caɗele jeeteɗe e nder tataji so ɗum ɓenni kadi aussi mi hokka yeru tan tokoso comme no tali Icotaf ni hande nana fewne ligne uji dewannude toon foof hande mbatti rewoyde ko tali bees joni an so tawi wonde ligne dewannode Icotaf watti rewde tali bees an yeehi e ƴettoyi ligne o so tawi wonde joni en naati e nder leegal ganduɗa wona lawol direct par ce que buntu Pikine yimɓe fof ji hande woni koye fewnede laabi ɗi jokkodiri wonto ganduɗa ɓe celata koye nder beddaji an a ɓenni arema walla aɗa daara yettade arema a wi tata o yo rokke kono jaɓata yer ko ma yaha tan haatu ɗumen to te tawa an normalement tata on foti rokkudema ɗon par ce que andi hankadi lawol ngol change wona yimɓeɓe foof jippotoɗo poti jippade ɗo e nder leegal he sa ñaguima jomum yo rokken foti rokkudema kono noon wona noon ɓe mbaɗata kamɓe ko soɓe jiiɗi darade ɗo ko ɗon tan ɓe darroto te yimɓe jii ɗum ɗon kadi koye caɗele tataji jeeya enen fof en jii sahaji a natata e nder tata jiiya yesso ɗo foof ne waɗa bagage tawa an dariɗo o ni donka hay yiide yesso ma ni pour ɗo gandata ɗo to oto o rewata
chauffeur tan wawata yiide kono heddiɓe fof jeeta yeeso oto taw fof nana charge bagage guila sakuji yimɓe fof jii sakuji orange walla sakuji makka walla jiyani yeeyannoɓe ne jeehi somoyade ne gaddi fof ne mbaɗi hoore oto walla ni hen saaha ni kamɓe chauffeureɓe won tottoɓeɓe bagage uji mbiyeɓe nawana ɗumen joɓaɓe te ɗum ɗon fof fotani wonde saabu horo Allah waɗi ɗum kadi koye men ni rewi ɗum kam wasata so woodi no ko kewi joni tata yani walla ko way noon bagage uji ɗiɗon hande ene jeeya ko idoto lorde yimɓeɓe donc ɗum ɗon fof eɗen ñaagui sécurité routiére o e toppitiɓe ko fate affaire transport o ɓen kadi en poti wattude hakkillaji men eko way noon mballa yimɓe e sécurité tigui e nder otoji ɗi e bandiraɓe yeewiyankoɓe Windere TV hande ko ɗum gaddunoɗen e Wulago Jamma accittake e goto haade men waynade noon mboɗo salmina ɗo henne yidɓe sehilaɓe mi salmini ɗo hennene ko way hen no nenam machallah Amnata Moussa Penda Malade haw takko mi salmini mi jorimama mi ñaganmama Allah moƴƴere nenoyam mi wima kadi yo Allah junnu balɗe moƴƴina battane ya wuur ko juuti tawiɗa nafoore amen mi salmini aussi moƴƴi yaye jawli to gonɗa en gonirɗa a weltanama mi salmini Dara Diallo denɗam guiƴam sehilam machallah mi salmini ɗum mi jurima ɗum mi ñagani ɗum Allah moƴƴere mi salminima jumel Haybatu Sy e dendagal jeeɓowo Windere TV mbeɗa wiya on tan ha yesso ko lawol mbaɗe like mbaɗon partagé mbaɗon aimé mbaɗon commenté aussi Windere TV wona minen ko onon ha yesso ko lawol Wulago Jamma ko Wulago Jamma ina bone bawɗo ina bone kadi bawaɗo holyo